de jeudi. Wonɗo arde ɗo, ɗo yo innede jeudi, ono wonɓe ɓen étranger, naɓane musidɓe mon ɓen ko ɓe sooda, ko ɓe ñaama, e ko ɓe danditora ɓe wona ka cuuɗi maɓɓe. Fii honɗum miɗo wolde, fii ko ɓe danditora. Parce que hiɗon andi, ka leydi ɗo, hay ministre de la sécurité on, si mo yaltude mo mari huit pick-up ko jokka mo. Ɓeyngu makko cinq pick-up. Paykoy koy trois pick-up. Suudu ndun tun pick-up gooto ara no gardi suudu vide. Ça veut dire, hay ministre de la sécurité on alaa e sécurité ka leydi men. Ko leydi wondi dans l'insécurité totale. Ɗaɓɓon ko dandoron, maron ka cuuɗi mon e ko ñaamon. E juma on, activité alaa, lutte ka mon. Meɗen ɓuri e tanƴinaade, hedditiiɓe ɓen kadi ka société civile, ka parti politique et autres, kala ko woni, ɓattoto kadi, kontina kadi o communication ɗo. Blogueur activiste, si tawi yawri ko ɓe jokki kon ko fii peuple on, ko goonga ɓe jokki, fii yo moƴƴu, fii yo ɓee ɗo iwu, ɓe jokkay ka haala ka men yewti ɗo kamɓe kadi, no gasa hannde, janngo, haa faɓɓi janngo. Ɓe jokkataaka fii hoore toola, ɓe jokkataaka fii hoore annde, maa ɗum fii hoore oustaz, maa ɗum fii hoore goɗɗo goo. Ɓe jokkay ka parce que ko goonga kanni. Haray non, ko yon soodu piiji naɓanon yimɓe mon ɓen, maa naɓanon ɓe mbuuɗi ko ɓe sooda, ɓe maritora ka suudu. Wota ɓe yaltu ɓe tawtondira e ɓee. Si ɓe tawtondiri e maɓɓe, haray ko yaltito wo ko kamɓe ɗaɓɓi. Donc, annde ɗum ɗon, no gayniron ɗo, ƴetton téléphone on, noddon yimɓe mon ɓen, yewton ɓe, la Guinée est déclarée pays à risque. Ambassade ji ɗin fop, woni ambassade Canada on la Guinée, consulat maɓɓe on, woni ambassade États-Unis, woni France, woni Chine, kala ambassade mo annduɗon no accrédita la Guinée, no waɗi note anndini yimɓe ɓen, la Guinée, man, ko ko ɓe woni waɗde ɗo, ko ko woni arde ɗo, haray leydi no woni e risque. Si tawi ko wonɓe ɓen Canada no anndi, ɓe yi communiqué on no feƴƴa, conseil aux voyageurs, ɓe yi communiqué on no feƴƴa, la Guinée no woni à risque. Donc, yo yimɓe ɓen heƴu ka maɓɓe. Menen non ko ɓurani mon ko yimɓe ɓen, yimɓe men ɓen leydi men ndin, donc heƴe ka mon. Haray frère Tola, vas-y, si no woodi ko wonɗa ɓeytude ɗon. Bismillah. Merci beaucoup, haray jaaraama. Oustaz Bouriya kañum kadi weltanaama moƴƴa. Ɓe ƴettanoyi en ɗo ka defte, fii anndingol en. Haray ko mi ɓeytata e maako maɓɓe on ɗon, e ko yewɗaa kon. Hiɓe waɗi hakkille yimɓe meɗen wondema laamu naa ko dartete. Mi nani an tigi ɗa wi'a ɗo jooni, kono miɗo anndi haray ko lapsus wi'ugol ngol laamiiɓe ɓen. Depuis 1er janvier 2025 en alaa laamu. Exact. Laamu ngun no ka taraw. Population on hettino laamu mun ngun. Ko ɗum waɗi ɗum si mi inni non, coup d'état on ko e hoore men wona e waɗeede. Mi filti ton kadi ko mi wi'i kon. Lanɗo ni alaa. Mamadi ko bandiiru, naa lanɗo. Ko ɓe woni e wiide ɗo kon kañum kadi ko gouvernement, ko orchestre. Ko chanteur ɓe woni ton, ko artiste ɓe. Ay koy ɓe noddi ɗimmooɓe maɓɓe ɓen. Ɓe noddi blogueur ɓe maɓɓe ɓen, ɓe noddi artiste ɓe maɓɓe ɓen. Anndi nanndo ɗiɗi yiida e simaya. Ɓe noddindiri ɓe fof fewndo ni, ɓe fof ɓe ñoƴƴondiri la Guinée. Et la bonne nouvelle non, ko woni arde ɗo kon tawda ɓe fof nder ton. Anndi hala kuye haa hannde waɗaali. Hara Allah mooɓindiraali fof. O mooɓindiraali fof si mo halkindira. Kono non o halkataa kadi fanni manti goɗɗo eno nder to wonɗo e insinaade. Ko ɗum waɗi si jamaa men on la bonne nouvelle onon on daɗay. Kono no daɗirton? Ko ko wiɗen ɓe ɗo kon soode ñaameteeji mooɗon ɗin. Au plus tard jeudi kiikiiɗe ko yo taw on ɗaɓɓii ko ñaamoton au moins yontere. Au moins yontere. Mi fillitoo kadi yewtere nden. On ƴettay nde ɗo non ngoy woni sama kala. Janngo e janngo goɗɗo wiyoyta Janjallo, Toola, e Oustaz Uriya alaano e live jooɗi, inni jamaa on ɗaɓɓe ko ñaamo. Somo suudo yonday ñemete. Kono e alaa leeɓi ɗen ko ɗen ɗon mari problème. Naane nga yewtiiɗo ko tawata mi faale no hay en penngu non waɗen communiqué ji ɗin ko ɓe innata kon note interne. Ambassade ji ɗin ko naɓani yimɓe muɗum ɓen. Il y a un gros risque. Kamɓe non, ɓe waawi humpitaade piiji goɗɗi tawata woɓɓe humpitotaako. Enen tigi, ko chance ji heɓuɗen, sababu ɗen heɓude accès e information ji goo. Ɓe innaali explicitement ko ɗum ɗo woni e waɗude. Kono ko ɓe inni, ɓe lanndike ressortissant ɓe maɓɓe ɓen d'être très vigilant parce que risque ino woodi njano. Ɗum ɗo non ɓe waɗirta ɗum nii tun. Ɓe waɗaano ɗum fewndo ka référendum. Ɓe waɗaano ɗum ado ɗum seke, ɓe humpitike ɗo goɗɗum. Ko tawata e wata élaboré ɗo moƴƴa, yaññe. Encore une fois, information ñallal ngal ko woni ɗum. Wota gooto e mooɗon hulu ka ɓe ina taw so yaali votoyɗon ton on heɓay problème. On heɓata problème fus. Wone ka cuuɗi mooɗon. Ko ɓe woni e wiirde ɗum ɗon, ko ɓe faala waɗde ko ɓe lurri hakkundeeji mooɗon, hakkundeeji maɓɓe, ko ɓe ƴettuɓe baka kadi hoore men. Donc, Oustaz Uriya ko yewtirɗo kon wondema dartagol njaggu ngun, koko haani, koko waɗɗi e hoore meɗen, ɗum ɗo welii la moƴƴa, parce que no woodi wonɓe ka juulirde ɗo, ɓe waɗu rôle maɓɓe on, kamɓe kadi ɓe tawti ko ko wona e waɗeede ɗo jaggo, kamɓe kadi ɓe wonti wonɓe e doolude. Ɓay noon si tawi ko boni yimɓe ɓen fof waɗi, yaha jooni haa en ɓe sika ko moƴƴi. Anglais ɓen noon ɓe inni, "Right is right, even if nobody is doing it. Wrong is wrong, even if everybody is doing it." Wo ko feewaa ko on feewaa hay si fow no waɗde. Ko moƴƴi kon kadi no moƴƴi hay si gooto alaa waɗude. Ko ɗum woni haray faaluɗen haray ɓeytude ɗo. Donc haray yewtere nde mi jonnitiima ndi. E anndinen noon mi yii commentaire goɗɗo goo no ƴawa ɗo jooni wi'ugol ngol wondema on n'avance pas, on n'avance pas, goɗɗum alaa e waɗude. E nde ɗa wi'a wuluure, a fuɗɗoray goo. Nde ɗa wi'a 10, a fuɗɗoray ɗiɗi. Nde ɗa wi'a 100, a fuɗɗoray 50. Ko non woni e yaarude. Si tawi ko ko ɓuri fanɗude dow kon, hiɗe wiide jamaa on yo ɓe waɗu, ɓe alaa waɗude. On ko habbi ɗon ɗon, ko tawata ko ɗum kañum kadi wonoyta ka woɓɓinirte yewtere nden ɗo de. Si tawi ɗum ɗon o waɗete, ko honno haray fukkitirta? Naa ko ko wonde wiide ɗo taw jamaa o, ɗo ɓe innaaka ɓe ƴettu hayre, ɓe innaaka ɓe ƴettu finkaari, ɓe innaaka ɓe ƴettu kaafa. Ɗum ɗo si ɓe ronkii waɗude, ko honno haray ko heddii kon kañum kadi yeeso waɗiroyta? Haray mettay fii. Annditinen noon fewndo ɗo, e Nigeria, Niger, Burkina, Mali, e ɗin peyiji ɗon fof fewndo ɗo no woodi immiiɓe no dartanaade hakkeeji muɗum. Enen kadi ko anngal nantondirgol meɗen, anngal wattangol yila e meɗen waɗi si hewtiɗen ɗo. Anndintinen CNRD ko arɓe yottagol. Ko ɗum ɓe ari yottagol, ko ko waɗnoo 1985. Ɓe ƴetti duuɓi 40 fii yo ɓe hewtu ka ɓe faalaa ɗo. Yimɓe non hino haɓɓiti e nder balɗe seeɗa nii tun ko yo waɗu ko faalɗen kon hay en nantondira taw. Donc haray mi faala yo ñippu ɓerɗe mooɗon, anndon e naa yon hawju, naa no hawjirɗon non, naa kadi no sikkirɗon no waɗirta. Waɗee tun onon ko wi'aɗon kon ɗoo, heɗoɗon non kañum kadi ko woni e hikkoyde yeeso kon. Jan anndintini on wondema o waɗoyi tournée France, o yii image ji ɗin. Min e nder hitaande nden, ko mi limata fewndo ko ko mi jooɗii kon e nder hitaande, naa ko mi woni e jinndude kon. So yii o alaa la yiide ni, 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 e ka mi woni e yewde ɗo, nanay to woni to an gon, no woodi goɗɗum ɓaawo ton. Donc, mi alaa juutinde yewtere nden ɗo moƴƴa, mi jonnita ma nde an jan, si no woodi haray ko faalɗaa landaade, ɓay haray yewtii ka haanude.